heeɗiɓe RFI fulfulde e yewtere coftal ɓale men on calminama alet arore nde e kaleten koko yoyti e kawguel manguel adunaru fukko koyguel club aji ɗi ma fuɗɗo aset arore nde to États-Unis hikka noon club aji ɗi e club aji pettoje koko ɓeydi ɗum noon mamin gartu e mbadi hesiri ndi ko wona ɗum tedduɓe mamin kal ko yowitti e kawdiri e cihilago baɗɗi e ɗe jonte ha tengti noon e kaw ngu Sénégal heeɓi e dow ɗiɗɗal Angleterre holno jiruɗon ɗum Portugal kañum ne heeɓi kaw e dow Espagne ko haɓɓodi e kawguel Ligue des Nations tedduɓe son garti e banggue Afrique mamin kal kabaru kawguel fukko cenglel basketball Africa League ko aset arore nde woni timmode nde to Pretoria holi on cikkuɗon walla ɗamini ɗon tan heɓata desewal ngal hikka tedduɓe ko ɗum woni toɓɓe men emin paadi on alet yamɗe 17 silmaji 35 ɗo e haalirde RFI fulfulde oɗon mbawi darde min e hello meɗen Facebook amma YouTube